partagude émission ji ɗi, parce que la yiɗi tout yimɓe ɓe no partagude, no fof ko jonnugol men force, parce que hiɗo wano innugol non, mais watta parce que ni e ni, mais que c'est juste que haray ɗon intéressé ko min woni waɗde kon kadi, et puis no wela on. Jama TV déjà ɗon anndi ko fii mon, ko jama, ko jama, mais moɓe yimɓe ɓen goy, kono no woodi woɓɓe ɓe werata. Merci beaucoup Dream Compagnie, hein, giɗo Jama TV, Rama, on fop fop, merci tout le monde. E o jooɗi ɗo yeeso ɗo kadi ko hombo? Ko hombo? Mama? Momo! Momo Freya, ka Momo Bantingel. Let's go, Momo, merci beaucoup. Ɓeyngu ma? Célibataire? Depuis quand? Tu me vois pas, moi? Allez, giɗo la fanno hari Momo waɗa lan ɗo première femme, ma ɗum deuxième femme, mais bon, eni la wo kanko o célibataire. Mais c'est pas grave. Donc, hannde noon ama deux invités, donc manager artiste. Woni noon so. Mais ɗo e ɗum noon tala faala ɗo ɓe présentude. Moïse Gaza, ɗo anndi déjà ko artiste o Kumbalu, Kumbalu. Donc, clip makko yalti hannde 18 heures, yehe ndaaro mo ko chaîne makko YouTube, Moïse Gaza. Min kadi lan partage lien on ko page an Asi Media. Ko Ghetto Youth ɓe ɓen, et puis no feeti amma e giɗo, si c'est bon. Addanan clip on. Let's go, ndaaren mo. E ɗi sonji ɗo, min hettoɗi. Est-ce que taw ga, ay, hono tawi ɗon e clip on, hono tawi ɗon e son on, taw weli on? Non, son on moom. C'est ouf. Beat on, parole ji ɗin, Ghetto Youth. Ko wiɗa kon ko Ghetto Youth tigi. Yeah. E Gaza no fetti amma, merci beaucoup. Donc, yehe ndaron clip on. Surtout kadi ɓe abonaki ɓe, yehe jonno mo force. Voilà. Yo jama on abono, yehe ndaron clip on la fala no heɓa des millions, des millions, des millions vues. Parce que jonno ɓe force, landi no bientôt habbude mo Dakar, kanko Gaza. O aray, hay so tawi juste o yiya famɓe makko ɓen, mais la andi bientôt si Allah jaɓi. Marane mo, yehe viso, min no ko page makko, internet on, fop, fop, fop. Moïse Gaza, donc, yehe jonno mo force mi jeeji o, s'il vous plaît, mes bébés d'amour. Donc, Invité ɓe am ɓen. Hannde la wonde ɗon ɗon e rasta. Wonɗo cool, wonɗo tranquille, Almami. Striker, deuxième striker ici à Dakar. Honno e? Ça va, alhamdulillah. Ɗay jam? Jam tun, alhamdulillah, onon le? Tranquille, woni so? Eh oui. Min anndi goɗɗo hari no woni so. Ko l'Almami du rap guinéen, voilà. Ne. Voilà. Rasta! Yes. Big up. Ayda, big up an kadi. Hono way? A jam tun. Yoro lanta habbi mi holla ma kono. No, no, no feeti. Hono way non? Ah, ça va nani? Activité ji ɗin? Alhamdulillah. Son ji ɗin, test ji ɗin, est-ce que ɗo waɗa winndugol, no tranquille? Ko ɗin haɗi men ɗoyngol ni ni. Ne? Ah, de. Ɗo woni easy. Meɗen woni cool. Ene no, est-ce que a ƴettata wonde goɗɗum ni, tawa fiyo horno kala wawa kalade? Non, andi. Wawa yimude ne. Ɗum ɗon ko angal inspiration o watta ɗum non. Donc a fala inde ɗum no e ma? Non, oti. Naturel? Oti no yan. Hay si ɗuuɗa, ñande go aray nde ɗuuɗi quoi. Surprise da hooli koye hoore ma? Ko noon neɗɗo a holto hoore. Surprise adana fois ma so tawi ɗo hooli. Waɗa nan ɗo freestyle hara ko ñaari taw. Hara ko ñaari ko wawi yaddude yan. Addu, addu mo hen. Let's go. Ok. Mi fala fo yo andu jon mi heɓi giɗo. Yes. Ka nder giggol ko menen ɗiɗo. Weli metti ko menen ɗiɗo. Ɓay tun mo yiɗi lam mi dankoto mo. Woɓɓe hino faala kono ɓe heɓaali. Woɓɓe kadi heɓi kono ɓe dankaaki. Min ɓay mi heɓi mi bunginay mo. Ɓay tun mi heɓi mi mantoray mo. Si jemma leeri ko giɗo an on mi annditoyta. Min si lampu rocci ko giɗo an on mi ɓannitoyta. Yes. Mi ɓana mo mi faaro mo. Mi ɓana mo mi nunno mo. E an kadi. Ɓay tun no walano mo. Yes. Min ɗo mi waɗanay mo. Merci beaucoup, Surprise. Asi kon ko faleteɗa. Kon ko welata ma. Kadi. Ko weltinta ma. Oh, kon non, non. Wowlanan mi waɗana ma. Surprise. Bob, bob, bob. Aray, ɗon hiwra Jama TV, ɗon hiwri o weltani on. Ini fii mon ko dow, hay si na ɗum, fof no andi fii mon ko dow. Comme no woni giɗo ma, comme trahison ma, parce que ɗum ɗo si dinno e ma, no e ma tigi, tigi, tigi. A heɓi giɗo, an o ɗa dankade, parce que woɓɓe no wikkade, an sa heɓi giɗo a danko. Et puis min mi ala yiide kono ala dankade ko fus, mi ala yiide. Acciri lan hoore am. No andi ɗum noon, se ngaali ɗum no ara ngaali tun fii no ala welira, mais ɗa andi miɗo andi. Ka! Ɗa wawi dankogol ka? Yes! Manager. Yeah. Parce que hannde ɗa ɓorni ɗo ko yimɓe ɓe habbi, habbiti. Mais lan hannde arte ɗum ɗo. Si ɓuri ɗo seeɗa. Donc, nini kawni manager makko. Mais min ala yiide fayda. Est-ce que mo lance ke carrément e musique o? No haalirɗa noon, andi fof, ara e premier escalier, si a deuxième escalier. Merci, c'est ça. Tu vois, non? Ouais. Surprise Boy, neɓal kamen fuɗɗi golludugol. Ouais. A faami ka, depuis que men fuɗɗi golludugol, meɗen wi alhamdulillah. A faami, kanko tigi mo andi. Piiji buy sanji. Yeah, yeah, yeah. Andi kadi a wata, voilà. A wata arde tun kadi, heɓa falɗa kon direct. Non. Faut que wona heɓa difficulté ji taw. Exactement. Faami, ni meɗen ka laawol quoi, en fait. Yeah. Men heɓaali fuy, mais fuy laawaaki men. Kono ɗa fanɗani la wonugol ménager, ɗa fanɗi, ɗa fanɗi. Ko ɗum waɗa gérugol ɗum ɗo. Parce que ɗa andi wonugol ménager no satti hare, mais en souvent, ɗa ɗum ɗo, a yiɗu ka a taw ɗa mari moyen mum, ka no woodi a wonɗo ɓaawo ma ka wonay. Non, mi ala moyen mum. Way. A faami? Mais oɗo no men yewtirno no, men yewti, ka concert mbo ma taw. D'accord. A faami? Ko Dakar ɗon, concert. Yeah. Ɓay mi heɗike son makko challenge on. A faami? Mi heɗi son makko challenge on, mi waɗani mo challenge, mi abonni mo tun, o nattani la retour. A faami? Voilà, mi lanci vidéo on, o commenti, min yewti privé, min waɗidiri connaissance, min fuɗɗi yewtugo WhatsApp. Kanko no mi mo personnage makko on, déjà kanko weli lan quoi, en fait. Naturellement, à part naturellement, à part hara musique on tawaka. Parce que ko fiyo ɗum woni, parce que a yiral mo problème, mo woni cool ka. Mo woni cool quoi, en fait. Mo teddini, payku mo teddini njano. Parce que ni ko mi woni manager makko. Ko mi payku. Ko yewtuɗon noon, après tawɗa ko be golli ɗon, kanko après retour makko. Non, mi inni mo. Mi inni mo la wawi mo, ɓay mi nani son on, tawi mo circule de TikTok, vrai. TikTok, way, parce que min mi inni mo la wawi mo wonande sabu o présente ka concert mbuma. A faami, mi wonani mo sabu concert on, min ari, min asiri, min hooti après, kanko tigi propose la. A faami? On ni o mi wona mo manager. A faami, min kadi mi accepti. Min fuɗɗi golludugol. Mais hannde, alhamdulillah. Hay fus de min fuɗɗaaki taw. Mais meɗen ka laawol quoi. Wonini ko jeli, ko jeli wallin ɗo fii préparation ji piiji. Non. Surtout ka ɗum ɗon. Ɗum ɗon ko secret quoi. Secret, c'est pas la peine. Ouais, ouais. Hay si fala anndugol somme ji ɗin, hay si ko 1 million, 2 millions, 3 millions. Ɗum ɗon ko secret quoi, en fait. Hono yiɗɗaa mo gila fuɗɗi ɗo gollude Surprise? Ah, vraiment, no mi yiɗiri mo non, kono mi faalira no mi yiɗiri mo. Ah? C'est-à-dire, honno faaliranoɗaa an? Anndi ɓeyne ado goɗɗo yiɗude ko yiɗuɗaa kon, il faut yiɗa ma an taw. Exactement. Si mo yiɗii ma, mo waawataa añugol ko yiɗuɗaa kon. Bien sûr. Vraiment, Lamzo Kouye, la weltanii mo, weltori mo. La waawi innde, avant o arde hari lan jokkani hoore an, kono ko ari, ɓurti lan kadi puusugol quoi. La waawi wiide hay gooto wata huttita hay gooto, parce que hay gooto anndaa ko hombo. On sait jamais, oui. Voilà, konto sens mo on iwrata. Way. Way, vraiment, la weltanii mo, weltori mo. Fii honno non a waɗaali clip, a yaltinaali, parce que taw ko sonji ɗiɗi mi yii ko chaîne ma YouTube. Mais a lannaali lancugol fof, ka aɗa golli wallini, ka hari ko alaa woni mo gollidaa? Way, way, ɗum non, lan golli moƴƴa wallini. Ya. Mi anndi, ɓeyne ko yiɗaa o ko seeɗa seeɗa. D'accord. Si alaa feere, a waɗay feccere feere, a ñande ɓuɗa feere. C'est vrai. Ni, la waawi innde affaire soutenance. Ndaara ko nder gite an, ndaaran ɗo yewte, wonen tranquille, wona easy ma ndaara caméra on. Affaire soutenance. Yeah. Ɗum ɗon ngal Allah, min besoin e mum, kono noon, entre amen, ɓay respect no woodi, meɗen hoolondiri, min lanndaaki hay gooto. Taw, kono mo inni no faalaa min wallitaade, aɗa min besoin ni moƴƴa. Donc si mi faami, sa heɓi tawtuɗo mo, hara ko waawɗo waɗande clip ji, waawɗo naɓude nokkeeli goo noto, parce que oɗon o waawma naɓude haa hakkunde, mais no woodi woɓɓe goo. Production quoi. Exactement. Production. Donc sa heɓi ɗum ɗon haray? Min besoin ni. Hiɗon hatonjini e mum. Ouais, na kanko besoin ni, min ko min besoin ni quoi. Ok, voilà. D'accord. Ouais. Kono noon, min hay si mi heɓi ɗum ɗon, oɗo ko mi classe mo ɗon iwata ɗon. Ok. Ko manager mi nangi mo. Parce que respect mo jonni lan, mo mi jonni mo, kon o jonniti lan. Way. Saɗa anndi. On est déjà frères. Voilà. Des frères et tout. Hakkunde amen yehi haa tawi way, mi wawi wa neene gootooɓe. Ndeysaan. Parce que alaa. Est-ce que nana jam, anndi noon artiste ko traite jo. Artiste ko traite de, mo waawma naɓude ɗo haa hakkunde tun kulita. Inna la moodi piiji de yo rew feƴƴa. Non, ko ɗum buy haalanta lan ni quoi. Anndi ni buy ka statut ji am. Ɓe nela wolan signé de contrat e rappeur guinéen on. Comme Striker, Jenny Alpha. Yeah. Parce que min ko ɓen ɗo woni rappeur ɓe am préféré ɓen. A faami, si ɓe yii lan waɗana ɓe publicité ji, ɓe nela lan signé di contrat e artiste ɓe ɓen quoi, en fait. A faami? Hara ɓe annda min o juste, hay si mi heɓata goɗɗum e mum, mais miɗo yiɗi wallitagol ɓe quoi. A faami ka? Layi ɓen ɗon taw Surprise Boy, Jenny Alpha, Striker, na musique mi yiɗiri ɓe ko physique maɓɓe on. A faami ka? Si ker. Voilà, notable. Notable. Inchallah. Donc, kono nini no préparanɗa, parce que wano o soma ɗo jooni mi yii yimɓe no waɗa mo challenge TikTok. Retour ji ɗin, donc, ala heɓude wona artiste ɓe wonɓe Lagine ɓe faala hara yo waddu featuring. Wawi ɗum ɗo ni, la wawi wiide woodi wonɓe Sénégal ɗo ɓe kay woodi landiɓe lan fii mum, mais wona Lagine. Mais ɓa taw landiɓe lan fii mum. An kadi a landaaki? Non, mi landaaki tawde, parce que min la respecte golle an ɗen quoi. Parce que ɗa mawninkiniɗa towni. Non, non. Ɗa jippi, non, écoute, ya. Na mawninkinaare, parce que si ɗa wadde huunde, ɗa hooli kon ɗa ko wadde. Hay si tawi ɗa yiɗi ɓe wallitoma, mais il faut yiya mo ɗumannortoɗa on. Mais sa ara e maɓɓe kadi kono yirta ɗum ɗon. Sa ara par exemple min ina lan a si lan fala ɗum ɗo kono andirta. Donc goonga, mais avant a arde e maɓɓe taw, il faut waɗa haa ɓe yiya ko honɗum. Exactement. Ka woni hombo quoi. Merci. Voilà. Neɗɗo kala no foti valorisugol hoore mum. Moment o woni hewtaali taw quoi. Moment o. Donc nini ko honno woni projet ji mon ɗin onon ɗiɗo? Ko honno woni ɗon préparande? Voilà, nini taw ko mi woni préparade, ko fii mi fala fof yo anndu jooni mi heɓi giɗo. Yo men yaltinan on ɗon jama, parce que jama on no contacte men fii on ɗon. Mais saga men nde meɗen yaltina mo o, har koko jama on faala kon quoi, en fait. Hara famɓe ɓen. Est-ce que ɗon anndi nini ko honno jama on faala effet makko? On son ɗon? Oui. Yeey, meɗen anndi. C'est-à-dire, détail. Mais kamɓe ko ɓe faala kon, ko men balance mo jooni. Merci. Hay si ko son on tun. Exactement. Mais menen na ɗum ɗon men faala. Ono ko yo waɗu clip en même temps. Sago amen ɗum men programme mo moƴƴa quoi. Hi ko yo waɗu clip. Eyi, inchallah. Après? No waawi wonde clip no. No waawi wonde clip, à part no waawi wonde tout clip. Donc, ka ko yalti tun audio on complet. Non, ça dépend ɗum ɗon quoi, en fait. Feere nde no heɓori o. Donc, o watani no ala feere wona on clip ɗo, parce que ni mi sikka clip ɗo. O landike clip en no à peu près wona combien? Non, ɗum ɗon min landaaki taw quoi, mais meɗen anndi ni taw, en fait. Ko occupé men taw, ko fiyo concert Striker ɗo. Ha o feƴƴa. Si oɗo feƴƴi après noon projet ji ɗin kay men ɓurta waɗugo quoi. Ni ni kala ko min waɗi men trace e woni. Men watta direct. Parce que, notable! Voilà. Yeah, Rasta big up. 28 décembre si feƴƴi ara 2025 ari, aray nouveau année, nouveau dossier, piiji ɗin fof aray ko nouveau quoi. Donc mi yima kadi ko Striker, artiste invité. Ko c'est la première fois ɗa assista ɗon on concert wawɗo noon, ka ko concert mboma? Non, min, mi neeɓi assistude concert ji. Détail no hay soko seeɗaji. Wona concert Striker o feƴƴuɗo. E tati tati on fof. Ok. Tawi lankalisti toon. D'accord. Way, mais parce que so yi min ni hari avant golle ɗen alaa yaarde noon. Parce que hari mi heɓaali wallitooɗo lan partagugol piiji ɗin. Exactement. Parce que ko wawɗa golle ma ɗe, wo ko wawɗa golle ma ɗen, il faut heɓa wallo ma yaltingol quoi. Hara si yalti jama o wawa yiide place normal. Merci. No haaniri noon. Way. Parce que ni ni so yi o son an o buyno windande lan, waɗan mo clip, waɗan mo clip. Ni ni ko min ɓuri faaleede heɓugo waɗugol clip quoi. Te no laaɓanna si mi waɗi mo clip, way, o yahay normal quoi, o yahay parce que jama nodda mo challenge. Voilà, waɗi mo challenge parce que sa ndaari ka TikTok wona 2000 challenge no ton, hein? 20 000, 20 000, 100 et quelques. Voilà, no ton. Ok. Il a combien d'abonnés sur YouTube? No, c'est anndi hari mo marno chaîne YouTube. Way. Avant, mais ɓay men fuɗɗike gollutugol, min ni o men créé fof nouveau, parce que ɗin ɗon hari déjà mot de passe ji ɗin, a faami? Kono o chaîne makko YouTube mo créé ɗa ɗon? Oɗo ko keso, oɗo manda ko 100 abonné o mari. Ko honno innde nden? Surprise Boy Officiel. Merci. Facebook, YouTube, TikTok, ko ɗum noon. D'accord. Ko mone gérɗo kan ka kon ɗo? Non, page ji ɗin, miɗo gérde mo gérde. Mais ɗi fof miɗo nder ton. D'accord. Yo jama yo abonné o nder ton. Merci. Déjà, songo no ton, songo no. Ene ko loftu yimata dancehall ara reggae, ha, layta on, hara ɗum ɗo siya ukke podium tam, enen fof zar zar ji amen ɗi yaltitay ton. Wona dancehall on ɗum no fof lan préparé. Joni accu o wanna e freestyle dancehall. Ne. Fof lan préparé. Min nima ko youth jo, mais a hola. Ko ghetto youth. Voilà. Mino ghetto ɓe no wela lan. Mais la andi lan arte ɗo rapidement. Mais bon, mais yiɗo ɗo watte Striker, lan andi sûrement le 28, hara mo Dakar, mais la fa ya détail nan ɗo seeɗa, parce que mbiɗa yiɗi publicité, surtout an ɗa nder ton moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. C'est quoi entre toi et Striker? Oh, y a rien. Entre mon, c'est-à-dire parce que a yiɗi mo, ya sonji makko ɗin, a yi men, no ko ƴiƴama déjà. No Striker? Hay min, mi finay jemma, mi miijito kono mi yiɗiri mo quoi, en fait. Kanko Djani Alpha. Way. Parce que kamɓe to ni artiste ɓe mi finata jemma, mi séance o fii mum quoi. Ma mi écoutoto musique jemma hara lan waali. Haɗa ɗo wondi tranquille. Ha hannde min yewtaali. Hay si ɓe, no, parfois ɓe commenta publication ji ɗin partageanta ɓe. A faami, mais ha hannde hay téléphone min yewtaali. Waaw. Mais toujours min ɗum ɗon, haɗa Allah min yiɗugol ɓe, mi ñande be ñande no ɓeyda, chaque minute no ɓeydaade yiɗugol ɓe quoi. D'accord. Kono no mi yiɗiri ɓe, parce que ko ɓe woni waɗugol kon. Ɗo welama. So, mi wata haalugol quoi, en fait. Ari ko Striker, hay artana ɗo seeɗa, si ko an andi ko yimata son makko. Donc, yo taw tun hara ko Striker. Hara ko son makko, naturel. Sure. J'ai le système, c'est ko leñol gotol fellete, woɓe faala pis kono ɓe annda no gerdete, ko Jallo Bari Ba, ko ɗum tulle surrete, ɓurɓe ɓen e maɓɓe kaadi ko ka hoore fellete. Ko haala woɓe seeɗa hara fii mum ɓuuti, neniraaɓe wulli haa gite maɓɓe ɓuuti. Goto yiɗa gere, goto yiɗa waraneede, wullinowo debbo on o dowa ka jalaneede. Yeah. Est-ce que na kanko windi texte on? E Dream Company, est-ce que na kanko windi texte on? Hi? Ɗa hooli si na kanko windi texte on joni mo Striker. No dey laaɓanani. Bon, hono maron ɗon jama le 28? Shit. Ta sec. No ɗum ɗon ko hay ko moins 1% mi wawi détail gol ɗum ɗon quoi, en fait. Concert 28 décembre. Oui. Ko concert civilisé. Yeah. Faami. Fop no organisa honnête. Wallahi lan invite fop notable ɓen kala yiɗuɗo Lagine. Yo ar déjà hay simo yewtude a anday no e makko, no e makko tigi ko e makko ni tellement que mo hino welan mo de dar mo toppande lan tabala ngal quoi. Allez, let's go, yeah. On faami ka le 28 décembre. Yeah. Ça fait plus de même neɓata heɓa 5 mois concert on waɗede publicité. Publicité, ouais, c'est vrai. On faami ka Striker o arno ɗo 2023. O waɗi ɗo guichet fermé o hooti. Mais ɗon andi sonji ko yehi kon kadi ko honɗum o golli. Ɗon andi ko golli. O golli piiji bus. Jooni noon so arti ɗo kadi, foti hara ɗen duwa mo weltingol ɓuri ɗum. Quand même. Parce que foti hara artiste o, hara simo yimude fii famɓe makko ɓen, hara famɓe makko ɓen kay ko satisfaise mo. Côté concert, a yi'ay ɗo Striker o mari Aduna lan fop ko ɓuri kiifugol striker ko Sénégal. Sénégal ɓuri siifude striker. A faami ka? Pourtant la Guinée kadi mo siifa ton. Non, sa ndaari ko la Guinée ɓuri, Sénégal ɓuri. A faami? Voilà. Jooni noon so ari ɗo, concert on, 23 heures, ronki waɗde guichet fermé, hara men anndi onon notable ɓe wonɓe ɗo ɓen. Ko haala rek. Billahi wallahi. Donc 23 heures, a faala yo guichet, déjà yo jamma on ar haa tawa no heddi, no manki. Déjà ɗum ɗon min lawayde ni ni. Non, non. Non, ɗo mari confiance. Ni no heewi quoi, ni ni concert on heewi. Donc, ɓe ɗon artiste ɓe invité ɓe, artiste ɓe wona paykoy koy ɗo. Parce que ɓen ɗon kadi ko concert makko, ɓe ƴettan woɓɓe maɓɓe. Ɗo kadi min yettii ɓe. Ko honno taw wonirta, genre ɗon, ko ɗon haldidi wona on yoɓay ɓe ou bien ko ménager maɓɓe tout, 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 ko honno ɗon kadi? No rectification. Anndi min taw déjà, min mi alaa ka ɗuma ton quoi. Ok, an alaa ko nder groupe tigi. Voilà. D'accord. Mais si ɗa anndi fii mum kadi seeɗa, ɗa waawi men détail. Non, min on part ɗon mi anndaa. Ah, ok. An donc juste fii strike ko ne arde. Ko mi anndi noon huunde o tere. Artiste ɓe buy no invita ton. Merci. A faami? Wono artiste jo, a débutant jo. Ko minatama ta hawjam mbuuɗi quoi. A faami? Ɗaɓɓu public on taw. A yaha haa mbuuɗi ɗin tigi ara, har ko kanji ɗi arata e maa ko hay sa faala kadi. Way. Faami ka? Yes. Voilà, ɗum ɗon tun ɓeytanta ɓe. Donc, ticketji ɗin ko honno ɗon wonirta? Non, ticketji ɗin ticketji ɗi kappon kadi. Fof no woni disponible. Et puis kadi e Dream Company, o créé kay pull. Parce que ɗo anndi mois de décembre haray no ɓuuɓi. O moƴƴini pull fof. Ɗum ɗon déjà pullji ɗi woni disponible. Sa naati ton, contact ji no ɗon ni, kala faala anndude renseignement fii contact concert on. Ino, haray on tigi ɓaaki. Déjà, sa naati ka page, ɗo numéro makko on, ko 78 457 83 50. A faami ka? Yo ɓe contact ɗon, pull no woodi, t-shirt, casquette, ticketji ɗin kay woni disponible ko 3500 e 3000. D'accord. 4500. Jamanu no sodde ni prévente ji ɗin? Non, fuɗɗaama soodeede, mais anndi, enen hay sen waɗay huunde, ka fin quoi, en fait. A faami ka, ni haray buy no huli, anndi en alaa confiance. Hay si, voilà, hay a hulay soodugol ɗo prévente on ka yahoyde. Mais notable ɓe, ɓe décevata jamais. Inchallah. Waaw. Donc, rendez-vous le 28, ɗon e Douta Seck. Inchallah. Ɗon habba. Surprise! Let's go! Artata ko dansal. Hollala an kadi piiji ma ɗi no nangi ko. Anndi dansal ɗo, voilà. Yeah. Non, ko waɗɗa ko, yo taw tun min memmine lan quoi, parce que ɗani ko mi gete yubjo. Yeah. Ok. Wata lanɗo si lan ɓuri ɓe. Yeah. Ko pellet lan ɓuri ɓe. Oh. Ko men fotti wo ko mami tura ɓe. Ko mami tura ɓe. Yes. Min ko mi gen sawa foppu no anndi. Hari miɗo fanɗe wa hannde mi janɗi. Lanka geto hilan fiima ganje hila yara beere kasi nami bandi. Nde worɓe ɓen hino mawla bunga. Worɓe. Yes, let's go, let's go. Yo addu noon. Non, donc jooni asi mi faami a falama naddu ko classe, fala classe gol jama on. Na fii ɗum musique on, non préparer mo non. Sagan ko surprise o wonta quoi. D'accord. Ko ɗum ko woni yeeso ton kon tawi no teddi e hunnduko, ko ɗum waɗi mi tawi mi accu ha. Mais ɗum ko yeeso woni. Na problème non si tawi ko teddi ko mani. Non, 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 ça n'a rien à voir. An a waɗe woni freestyle ma o, min ɗum ɗon piiji sama dérange pas. Ay Mouss Gaza ka, ay Mouss Gaza ko parole ji ɗi ton. Non, kanko e Mouss Gaza ɓe fotata moyen. Ne? Non, mais genre, yo parole ji ɗi nder ton. Yo accu. Ka ko gros mot ji wolɗa nder ton. Non, na gros mot sa. Ta jami jama sikkuɗo jon ko injure. Dancehall. Yeah. E love na gotum. Ko mun artiste ma préféré? Sénégal ɗo walla la Guinée? Ma hara no welan ma. Tout, tout, hara ko artiste ɓe Guinéen ɓe ɓen. Siko Sénégal, Guinée. Non, siko artiste la Guinée moom, fenantama, min ko Striker woni artiste yo an o, parce que kanko Habbo non, habbo non. Ta daaru fii tawi ménager ma no yiɗi Striker, a faala ko yo sele, inna kadi Striker no wela ma. Hakkilla, hakkilla mi miijino si mi haali ko ɗum répondata lam, mais Striker, man anndi o waajoto quoi kanko. O waajoto tigi. Ay, komo ko ɗum watta, est-ce que non a ƴette, par exemple, je makko en tant qu'artiste? Way, la rêvi, la rêvi yawgol ha jama o respecti lalan, comme ça no respectiri mo ni. Parce que tagaɗo ko respect avant goɗɗum, kon yeeso ton kon. D'accord. Ayi ka. Way. La respecti mo. Merci. Artiste la Guinée o moom, min la yiɗi ɓe fop. Mi aña hay gooto, kono si a inni yo mi suɓu gooto, mon tawa ma ko ɗum waɗi préfère. Ko Striker. Sina ɗum artiste ɓe la Guinée fof no wela ma? Ɓe fop ɓe wela lam. Ko ɓe watta kon, Ɓe waawi quoi. Kera huluɓe, a faalaka innde ɓe. Si e daaru he, si tawi artiste jo welatama, innu min kaarijo welatala. C'est-à-dire ka artiste a hulu ko ya assume ko faalɗa wonde kon. Anndi wo sa inni kaarijo welatama are no was ko hoore ma wonɗa haalde. Non, na fii ɗum non, si ɗum non, au fait ko game tawa, ko game musique wayi non. Ouais. Anndi ni wo goɗɗo no wamma ndaarde ɗo ina modi ko petit on ɗo darama ni an a welata lan, et puis zarji ma ɗi welata lan. A kadi a mari plein droit innugol a kaarijo ko watta ko welata lan. Way ko goonga, mais min, manam min dal mi, mo kala ko woni ko waɗde, la respecti, la Non, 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 c'est pas comme ça. Non, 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 non. Si tawi wonde ma an tigi wonde a daara e clip ji goo no ton hara a yiɗaali artiste on. Mais hara clip ko waɗi ko no foti, mais kanko en personne hara an a yiɗaali mo. Hala kara ma ina min ko ɗo mi ndaari o welata lan. Anndi sa inni genre musique on, lawma ɗon sendindirande, mais sa inni artiste la Guinée on, ɗon haray mi wata sendirde, parce que ɓe fof ko ɓe, ko menen on dal, ko menen bokki. An fof no welama, fof, fof, fof no welama. Mais en tout cas dal, ɓe fof ɓe wela lan, ko ɓon ko waɗde kadi no wela lan. A hulu a falaka wonde ma ɓe jonna ma ɓe ronka ma jonde force. A nani ko surprise, ala ko mi hula. Ko surprise, mais goɗɗo wata yiɗude, est-ce que ménage goɗɗo no wawi yiɗude fof? An, par exemple, aɗa wawi yiɗde ménage ma, immooɓe ma ɓe, aɗa wawi yiɗude fof? Non, au fait, anndi question on, ko haali kon, ɗa wawi mo haalango si ko artiste ɓe ɓen, est-ce que golle ɗen? C'est fof, c'est golle ko ɓe golli kon welatama, artiste o welatama. Anndi no wona ɗo jooni goɗɗo, hara ko yimata kon weltama. Mais hara mo courage, mo wakkili. A faami, a wallitoto mo hara o mettatama kanko quoi. Mais hara ko woni min artiste ɓe no woodi ɓe mi heɗɗitotako. Mais hara la weltani. Ɗum hara ko won homɓe, won homɓe woni a heɗɗitotako? Wona nouvelle génération ɓe wonɓe Dakar. Non, min ko mi heɗɗitotako ko love quoi, en fait. Love. Mi a yiɗa musique love. Ko giggol woni wo, ko ɓuttu woni ɗo? Non, min hay si mi heɗoto love, ko rappeur ɓe rappi kon quoi. Ah, ko ɗum no heɗoto. An ka criminel, est-ce que ɗa yiɗa? Ménage ɗo yiɗa? Non, min moom. A yiɗata? Allah ya yaltu ɗo tugo bloc ma. Donc ɗum ɗon a hula? Min ko mariéjo. Eh? Ah bon? Sérieux? Rectification ko pagaye mi woni. Ay, non, ko ɗon mi habbino ma. Mi, donc, ɗon, fiyo wonu clair. Par exemple, si mi innima wona artiste ɓe nouvelle génération ɓen ɗo, comme mi yiyata no waɗa hunde ko tawata. Ɗan Ceerno Wizi? La anndi ɓe fof. Merci. Et puis ɗo nandi style seeɗa sa. Ɗo nandi ta style. Mo welama? Ceerno Wizi, bien sûr, mo wela lan. Style makko on. Style makko on fof no wela lan. Genre musical makko on. Way, no wela lan. Alka, Zion. Kono noon woni noon baabaajo on. Kono noon woni préféré jam on Sénégal. Madame Azé. Donc Alka no welama? Anndi on no mo fuɗɗaaki taw, o fijay woni tun taw ni quoi. Donc o fuɗɗaaki taw, ɗo hooli ɗum noon? O fuɗɗaaki. Ono ɗiɗo haɗi haalde waɗo featuring ji. Way, anndi fof ko yewtidal. Ay ga, parce que min fof tawi TikTok live fof min hawtay. Bien sûr, kan kadi mo respecti ko moni waɗde kon, comme no mi respecti ko woni waɗirde kon noon. Way, mais anndi ko yiɗa wo ko sabu. Yeah. Ay ga. D'accord. Hannde mi aña waddugol makko e featuring. La reewi, parce que ko watta kono wela lan. Te neɗɗo mi sikki ko watta kon si welima ko An goɗɗo mettatama, mana sa huluɓe, c'est-à-dire sa fala ko woni haalugol ɗo ko falɗa ko réellement. Mais lan anndi la yiide ni ko yeeso ma no woodi artiste ɓe goo ɗo ɓe welatama. Haalu tun. Non, mi jaabano mo ɗon seeɗa quoi. Surprise Boy. E no mi yiri mo non. Parce que anndi goɗɗo so weltama, a suttenatamo projet. Ay. A faami? Mi yiyay ɗo mo partage an artiste ɓe bus. Hara kamɓe mi yiyata mo partage ana ɓe. Kamɓe ɓe yiyata, mi yiyata ɓe partage ana mo quoi. A faami? Mais noon kanko, artiste ɓe waɗoɓe ɗo projet ji ɓen fop, ha hannde, hakkunde e Allah. Ko mi e makko, mi e makko fus min suuɗindirta fii artiste. Si min tumbondiri ko fii artiste tun min yewta. Ok. Mais ha hannde o nala goɗɗo no metta mo. Kala kay addanɗo mo, parce que min si a addani lan, si mi naɓanima goɗɗum a partage ana lan, sa addani lan mi partage antama, hay si non hay si ko hombo. Ko fii ɗum o partage anta hedditiɓe, ala ko Non, kanko non ko ɓernde makko nde wayi non quoi. Mais non, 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 est-ce que ɗum no nanna figiyagal faminkinogol? Non, nanna figiyagal. Ko game ɗo no fala naɓidude fof. Parce que min mi inne sûrement no ton woɓɓe goo artiste ɓe goo no ton si a waɗanali ɓe waɗantama hen. Way. Masla alay mum hen. Min ɗo ko non mi way. Ka, quand même. Est-ce que ɗum no nana figiyagal a faala ko tun woni yon haɓidu ma ɗa faala parce que ɗam yiide haaju ma aroye maɓɓe ka, c'est quoi en fait? Ko honɗum? Milan anndi tagaaɗo ko mettata mo, ko mettata mo. Mais so tawi tun ñanndoɗa hollude mo ɗa yiɗi mo, wooday jour nde o yeƴƴiti o anndi oɗo ko giɗo an. Ehe. Parce que non nanngirɗa an. Min ko non mi yiiri. Est-ce que artiste ma no faala lancegol musique carrément? Carrément. Ah, walla mi annda ɗum ɗon quoi. Voilà, carrément, parce que déjà musique concurrence yala nder ton, est-ce que hare no wawi yaade? No concurrence ɗum ɗon kaka karambol woni quoi, min minata. Kono est-ce que an noon hara aɗa wawi ɗum ɗo? Parce que hannde mo yeehi ha tawata ala a wata jogitanade goɗɗo heen. Andi habo mi haalama, andi concurrence. Mi ƴettanama ɗo exemple quoi, en fait. Vas-y. E ɗa an e goɗɗo no wona ɗo hara joni hi on welda wadde concurrence. Mais hara so heɓi projet a soutenay mo. Ƴettanama exemple. Tu penses? Oui. Ok. Striker Maxime Beka. Ouais. Kamɓe ɗo classe on woni dogal hakkunde maɓɓe. Ɓay concert Striker on ari, Cabaret Sauvage. Striker, Maxime Beka publianno mo. Ɓay o publie avant concert on, classe dogi, ɓay Striker yeehi, o joggiti ko honto e ɗum o ka LG Boy. Yeah. Ko ɗon o classe mo a wonta frais hay sa waɗi clip e nder neige. D'accord. A faami polémique waɗi. Mais ɓay album Maxime Beka on, o sonnanoma ticket. Yeah. Waɗani mo publicité. Yes. Voilà, ko ɗum ɗon woni ɗuma quoi en fait. Artiste ɓe guinéen ɓe ɓen, ko ɗum ɗon ɓe doit waɗugol. Hay so tawi ɗen wadde concurrence, sa heɓi projet, mi wallitoma. Min mi tawtaka hen ɗuma wonata quoi en fait. Mais ɗo noon la plupart artiste ɓe ɓen ɗo, surtout nouvelle génération ɗo, parce que an hannde ɓe an a woli ɗum joni, ɓe a partage ane ɓe. Mais kamɓe jamais ɓe partage anama. Est-ce que no kamɓe ɓe alanama genre hen, ma ko tawata a lance ke musique on, a welataɓe naturellement, an a welataɓe. Andi ko no ɓe waɗi, habo mi haalnama, andi ko no ɓe waɗi. E kamɓe ɓe andi woɓɓe no woodi, hara ɓe konti hoore maɓɓe ɓuri goɗɗo quoi en fait. Voilà, andi sa towni kini, woɓɓe inna mi wallata pet miñiran an quoi en fait. Est-ce que a faami? Ko ɗum noon kamɓe ɓe ƴettitirta quoi en fait. Est-ce que ça c'est normal, Surprise? No so tawi goɗɗo no classement, tawde o faala hewtude kewtulaano ma, o faala feƴƴugol ma quoi. Est-ce que an kadi joni a wata ɓe hollude yee, hay so tawi ko hari wonno a alano wonnoɓe ɓaawo ma, mais joni hiɗa mari wonɓe ɓaawo ma ɓe tawata kamɓe kadi hannde kadi ɓe wallirtama ni tun? Parce que c'est que anin walloɓe ma ɓe genre ménage ɓe ɓen ɓe yiɗi wallugo goɗɗo hara ɓe yi'i retour ji e makko. Mais no ton hannde oɗo sino falama wallugo ɓe mo wawma innude carrément an kadi accir ni partage angol parce que ɓe ala yiide kamɓe retour ji maɓɓe ɗin. Ka est-ce que a wawi acceptude ɗum ɗo? Est-ce que a wawi wadde ɗum? Andi artiste ɓe ɓen Sénégal o répondre. Andi min ko wonɓe mon ƴettugol exemple mum, wonɓe ɓe yeeso quoi. Parce que ɓen no anndaande si tawno ɓe yiɗano men wallitagol e yettaade ɓe ƴetti ɗo lien wona yiya ɗo Sayfon en no ƴetta ɗo lien Ceerno Wizi en publia. Pourtant ƴetto ɗo ha si yiya Ceerno Wizi no waɗi challenge son makko ma ɗum piiji gono toon. Exactement. Mais juste ɓay tun kamɓe ɓe anndi way ko kamɓe wata min wallitaare min ƴawa kamɓe ɓe jokkirta min hay fus. Mais yoɓaɓe mi waɗa ɓe hay fus kono hannde hannde Alkaza en hiɓen ɗo ɓe fof ɓe partage nay lan. Kila kila. Kila kila on noon kadi min partage ndiray. Et puis kadi min fof si min fottini min yewtay wona cool. Fami kono wona na fi à part ɓen no moni haalde ko débutant ɓe anta hoore ma. D'accord. Townintiniɓe ɓe anta hoore ma hewtaade ko ɓe townintino parce que tagaɗo dal min mi newta townintino noon hay fus. Ala chance. Min a yeeɗo petit hunni no windani lan TikTok ma ɗum WhatsApp mi jaabo mi yewta. Est-ce que ɗum no kadi c'est normal a artiste a jaaɓi ke fof fof an arrangé te? Mais si a ari tun il faut mi jaabo ma yewten ha mi anda ka hombo après noon lawama kalasugol. Exactement. Mais a arata tun windanala mi ronka ma jaabaade. D'accord. Ka no wawi wonde ara ko sabu moƴƴo aranma mais sa jaabaki a andata ɗum. Andata ɗum no fof. Voilà. D'accord. Allez, donc rapidement parce que la mari des invités ɓe wonɓe arde ɗo kadi Adra, donc ɗon andi chaque émission hara mo marani on piiji mo addani on piiji, donc mi ƴette mo joni. Ménage, kono woni dernier mot ma ko tawata kono projet o ɗon e concert Striker on? D'accord, ɗon taw fi Surprise Boy on. Oui, oui. En attendant ko min tori jama on ko yagol abono ka chaîne makko YouTube. Merci. Fami ka parce que c'est l'union qui fait la force. Surprise Boy officiel. Ouais. On faami ka. Hannde hannde si min waawi yaltingo clip o, e si min heɓi pijugon toon ka YouTube quoi, parce que a wata financude ɗo clip ma naada e anndanɗa hoore ma a heɓata revenu fus. A faami ka. Kala faalaɗo heɗa hen yiwgol clip on, yo yaw abono ka chaîne YouTube habbo. Minen kay ko min happi kon, si mi heɓi 2000 abonnés YouTube, Min publié son o. Hay so ko 1500 abonné min heɓi, min publié clip on. Clip on. Faami ka, mais tant que ɗum ɗon heɓaaki, min publiata mo. Donc, yo jama, yeah, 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 acca, yeah, let's go, les gars. Voilà. Donc, lan jeeji on, yeah. Son o noon kadi, surprise no nder ton quoi. Piiji kadi. Anno ko ménage neɓata ko surprise ji ma ɗi ngari ɗuuɗi. Donc, a wata lan détaillande seeɗa, ka fala kam. Non, non, surprise, hayan o bettoyte quoi. Donc, min tigi mi, ah, ok, donc, si mi faami, mi ko mi walla ɗo fima, comme min suuɗa lan. On ɗon minnuma, hay an o bettoyte. On surprise ɗon ka nder clip. Ok. Striker, concert. Concert Striker on ɗon anndi. Striker ko wallitiiɗo fii culture guinéen on, moƴƴa moƴƴa. Haray kadi kala wonɗo mo addude ɗo on, e ko wonɗo respectueux. A woɗɗitana ligne on rapidement. Drink Compagnie. On faami ka? Haray concert makko on, e piiji ɗum fof no organisa, désordre alaa ton. Haray meɗen weltani kay Drink Compagnie, parce que aduna ko sabu, lahara ko sabu. Ɗo ange Drink Compagnie ɗo welti. Ko grand Joan. Ko fop an noon quoi, en fait. Ko gite an ɗen, ko koyɗe an ɗen, respecti mo. Voilà. Haray oɗo ɗen ɗo waɗde sold out. Ɗum na ko buumi noon. Parce que ɗon anndi Striker si ari ɗo, public on yaltaali. Haray no hersini ko, haray na hay kanko woni ɗum problème on de. Haray ko enen hersini quoi, en fait. Notable ɓe ɓen. O yehi o hebbinoyi Paris. So ara Sénégal, Sénégal ono min goyɗo an naala. Ɗo ma fina ma ɗo, ɗum ko petit affaire ni. Fonno ar ko Grand Théâtre sa, parce que ɓe ɗo fande nde ñande hay laawol ngol duta sek ɗon acca e feƴƴugol quoi, en fait. Sérieux, min baaray to hara a wata. Ménage, ménage, ɗo woni prêt de, ɗo woni sow quoi. Allahu akbar. Get the youth, 100%. Surprise. Kono torotoɗa jama, parce que ɓe soutenir ma wallitade tout, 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 kala ko hattani mbiɗa, allez, let's go, lance message ma. Way, ko min ta jama on, la weltaniɓe, weltorɓe kadi. Toriɓe noon argol ka chaîne YouTube. Allo, assalamu aleykum. Oui. Allo, oui, on jarama. Ça va, yettude Allah, ɗon e jam? Allez, let's go. Inde nden? D'accord. Merci, Diamant. Big up. Merci. Merci beaucoup, Diamant. Ok, merci beaucoup, Diamant Noir, an kadi a weltana, moƴƴana seeɗa. Wallahi, yaade mi yeggitaali ma de, parce que a noddino lan appel manqué, fii ma ko dow. Mo tawa ka équipe quoi. Ko woni Nene Sere on. Parce que lani, Diamant, Diamant. Diamant, lani ɗo yiɗi artiste on, ko honɗum woni entre mo onon ɗiɗo? An e artiste on, parce que ɗa yiɗi mo souvent, a waɗa e sonji makko souvent. Min en a jokkino lan challenge. Haalana réellement, ɓay hannde mo ɗo, yeetoɗa lan ko honɗum woni entre mon, à part golle ɗen quoi. À part golle ɗen, ko ƴiiƴam gootal ngal. Ƴiiƴam gootal, c'est-à-dire? C'est-à-dire que c'est le sang uni. C'est l'union qui fait la force. Ha, Diamant, écoute, ko min ma haalante kon, ittu ɗum ɗo fof, c'est-à-dire onon ɗiɗo entre mon. Wattuma bague de fiancé ka, hiɗo waɗde. Min kadi ko baabe am. Eh, Diamant Noir, donc baabe mani an kadi. Ok, Diamant. Merci. Ok, ɗa weltana moƴƴa, ɗa weltana moƴƴa. Respect. En tout cas, kan kadi mo soutenir le vrai artiste on quand même. Ko jaaja ni quoi. Allez, let's go, message on. Ok, haray onon Jama TV taw ɗo weltana. Merci, Guido. Parce que ɗo lansude artiste ɓe bus. Min gila mi fuɗɗi suivre Jama TV ɗum na hannde. Ok. Lan tori fof yo yaw abonné ka chaîne maɓɓe. Habbo piiji ɗi ñande wo ñande. Chaque samedi. À tout moment hiɗe wawi waɗde piiji. À tout moment noon kadi surprise ji no yalta. Billahi wallahi. Ay ga. Yeah. Haray an kadi a siɗa weltana. Merci. Ay ga, la respecti golle ma ɗen. Courage min natama. Merci. Jama on no yiɗuma mom ɗum no lan andi. No yiɗan ma kadi. Est-ce que na fulo an on ɓiɗi? Parce que min a mari fulo, ka min. Non, andi an ka ghetto youth. Il faut ɓe yiɗa. Huɗaɗo tun gañata ma quoi. Sérieux? Disons la vérité. Menaja, eh, menaja, aw, problème ala. Donc, yo jama yo abonné ko chaîne ma YouTube. Way, way, lan tori fop. Alkazayon en, Kinjo en, Testo en, ɓe fop, la respect. No artiste ɓe Sénégal ɗo fop min bigotiɓe ɓe no. Ɓe fop lan bigopi ɓe. Eyyi. Hen ala jalousie ala. Fuu sala nder. Min la fala ya classe e quoi, ya waɗu goɗɗum tawa. Kala kadi heɓuɗo projet men soutenay mo. Ne. Mais no la fala manager yo classe e quoi, yo classe hay siko woɓɓe maɓɓe nder to seeɗa game o memmino immintino. Parce que ɗum no kadi immine game. Menen ko striker on quoi, en fait. Ɗum ɗon ni ma fini. Menen men ɗaɓɓitata, mais sa ɗaɓɓiti men, men accata. Hay striker o ɗaɓɓitata ka. Ne. Mais sa ɗaɓɓiti mo a nisitay. A menen kono. Donc la fala non kanko yo ɗaɓɓitu, yo la fala yo ɗaɓɓitu. Hi? Wonde waɗani vidéo o lansa, ha? Waɗa ɓe pic ji ɗi tawata haray tout seeɓe. Waɗa retour. A wona, aɗuma a wona responsable. Non, mi la wawi ɗum, mi daroto ɗo tun ko télé ɗo. Hande ko kaari ɓe, kaari ɓe haɓi. Min ɗum la wawi ɗum ɗon de. Hi? Joni mi waɗa mi jonna ma publia. Merci. Waɗu jonnala min la tap rek, yo taw tun an image ma yaltay. Ka woni. Min wona jeejo, onon ɗo fof taw woni huɓɓoɓe, min wona jeejo, waɗe ndiyan e baape. Waɗe ngini o. Let's go, dara ɓe Jama TV. Donc, ye jono ɓe force ko artiste jo Surprise Boy, sen makko YouTube on, e Facebook, TikTok, tout, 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 surtout so waɗi challenge ji ɗin, arrangé mo kankadi, parce que ko ɗum noon lansata artiste o. En tout cas, min quand même la valide mo, parce que andi artiste ɓe ɓen souvent ɓe are ɓe waɗa mema itta, mais sa sumay sa naat, wo hay yiite sa naate sumu ko naat, sumu naati ko natta ko. Ɗum waroytaade. Suma, sumata kon. Ko noon mi wayi naturellement. Si tawi kadi andi a waɗata andi ka si yaltuɗa ɗo e ɗum ɗon ka. Eyi, quand même. Normal, normal. Donc, yoɓe jonne force ɓe yaha. Aray meɗen influenceur ɓe Guinéen ɓe ɓen fop meɗen hol Billo Lasko. E hombo kadi de Big Soul. Big Soul. E Big Soul onon ɗon ɗo weltana taw nan. Culture guinéen surtout noon an Big Soul quoi. Wallahi billahi miɗo yiɗi ma ha kam mi anda. Merci beaucoup. Voilà. Wallah dal ko men. Yeah, artiste. Voilà. Aray ɓe fof ɓe weltana. Love man. Allez, Binet no arde si Allah jaɓi avec force la Guinée. Fi dédicace makko jama min ni o la Guinée noon woni Bobo woni Mokoba on fop yehe soutenons Binet Diallo. Donc hiɗon andi noon neeɓi parce que hannde ay clip makko yalti landi mi waɗanay mo ɗo joni wawa mo heɗitade. Yehe ko le 30 novembre ɗo si Allah jaɓi kanko Binet Belvédère. Donc yehe soutenons, yehe are et puis ko ittere mone ari to ko concert Binet. Are concert Binet o ittere mone mo be inna min kadi ɗo oɗo accatala mo be oɗo accata. Ɗum heewe soutenons jaaja men. Koko doɗe wadde et puis kadi c'est forcé kadi. Donc are soutenons mo Belvédère si Allah jaɓi le 30 novembre. Kanko jaaja men Binet. Giɗo adanan clip makko. Let's go. Arte. Allez, merci beaucoup. Inna aduna gasata, kono min banni tagata, tabiya ngari ɗaɓɓata. Makko YouTube, allez vous regarder. Donc partage on mo, jonnee mo force. Belvédère on noon mi jeeji on fii Allah ni woni balanto, woni soso, woni pullo, woni Sénégal. En fait langue ji ɗi tout on fof meɗen habbi on. Si Allah jaɓi le 30 novembre ɗo, donc aree soutenez jaaja men Binet, tanti Binet, ah, woɓɓe ko miñiraawo maɓɓe, tout on fof meɗen habbi on si Allah jaɓi. Aree jonnee mo force et puis waɗon ittere mone, aree, aree haa heewa hibba. Déjà on Ise Mali kanko mo ko artiste invité mo ton déjà o hewti la Guinée. Donc ɗum ɗo fof ko fii tout soutenugol et puis ɓe Mali ɓe ngoyno jokkini jokki en ɗam jaka. Ko min tout manki ton mais mi kala ngarde si Allah jaɓi. Donc rapidement Adra invité jango donc. Bienvenue. Hono way hande noon Adra? Hannde? Hannde ko honɗum hannde kadi? Woni. C'est-à-dire hannde kadi ɗa waɗi beau, ɗa jalbi. Au fait, sila yoddude e ma, il faut que mi jala, mi waɗa sourire an on, comme toujours. Comme ça fait plaisir de revenir dans Folie Musicale. Ouais. Et voilà quoi, accompagné de Sangomar, hannde ay ko ɗon e Sangomar mi watti. D'accord. Et voilà quoi. En fait, mi yiɗa noon appel ji ɗin fewndo ɗo, s'il te plaît, aray, accu. Il est en direct donc. Voilà, je suis en direct de l'émission. Donc, du coup, aray, en arno ɗo yontere hannde. Hannde kadi en arti, juste pour informugol aray communauté on, que piiji ɗin no ga. Sangomar, donc, ka ceeb. Yeah, Sangomar ko le. Ko sembu ko. Yeah. Ko ɗuma, donc tigi tigi on aray, tout est disponible. Oui. Haray, tigi tigi on, en weltanto jama on fof, anndinen ɓe aray, ko saɗi maɓɓe, ko tooli hannde kadi. D'accord. Yeeyooɓe maaro ɓen hewti, kono mi yiyaani saaku ngan maaro kun taw. Mi Non, kono saaku maaro ko kono mi defi hannde ñallal ngal fof la defre ko futti Sangomar on. Donc déjà ɗum ɗo mene wele men chaque fois si meɗe Sangomar, donc la anndi sûrement ko anndintingol on tun ngoy. Jama ko anndintingol on tun, sinon bon Sangomar. Moggo lan ni goy ko wari ɗo kon. Alors, aray Asi, ko andintingol jama on, aray fayntiyo jama on wawɓe contactude. Merci. Ka numéro ji ɗi mi jonnuɗo ɗo nde ñande. Exactement. Donc haray no woni disponible. Donc ɓeru quantité mo ɓe faala o. Haray no waɗi disponible avec l'entreprise Matrans, Sangomar, e honno kadi Meo Vitale, e honno Matinal. Matinal, ya. Les Matinal no waɗi disponible. Les Matinal. Et puis no yaadugo immoɗa bimbi, bimbi ni, ah, Matinal o ni. Ina ndaari dolake Matinal. E ɗum no la, déjà oɗo taw ko surprise, oɗo an kadi haɗa mi falno ko woni. No, no laɓanama. Tu parles comme ça. C'est très joli, hein? En tout cas, déjà dolake an, vous voyez? Lan santirude ko Sangomar no woni e gollude ko noon jooni. Donc min noon ko Sangomar mi watti, hein. An ko ɗum mi yiɗo. Min ko ɗum watti ɗo. Donc min ko Matinal o mi watti. Waaw, min ko Barabara o mi watti. An ko Barabara o wattiɗa. Min ko Matinal o, les Matinal o. Donc so ɗum waɗi ko les Matinal woni takko an. E Barabara on kadi no waawi arde takko makko. D'accord. Giɗo. Giɗo, wallela mi heɓa. Ka defi ɗum ɗo. Taw si o defali. Ye. Si a defi o Barabara ɗo. Mi wallali fii makko. Parce que nayo defu Barabara. Anndi adra ko meri naane. Mi tawi wureere no memminede ko cuisine. Donc famondiren taw. Giɗo jama. Giɗo wallindiren saku nga maaro Barabara kun ko ŋewta. Est-ce que no adra yimɓe ɓe no contactude ma yana ko ɓe ɓe wawa kamɓe kadi heɓude? Allah no seedi. Way. Retour ji no waɗde moƴƴa. Merci. Par rapport e situation ji ɗi no woni yarude noon. Jama o no noddude ka numéro ji, c'est-à-dire ɗi wonɗen accude ɗin. Grossiste ɓe ɓen, c'est-à-dire jogiiɓe dépôt ji njani ɓen. Ɓe contactude aray entreprise Sangomar on. Ok. Fayntin en anndintinaɓe numéro on ko ka 77 885 92 deux fois. Donc 885 92 deux fois. Deux fois. Donc pour le deuxième numéro, oui, c'est le 77 710 83 63. 710 83 63. D'accord. Haray, c'est-à-dire c'est les numéros. On ko maaro ɗo men si ko jilla. Sabu no ko neeɓi de. Wuri, wuri, mi E adra ko ko mi woni anndude, parce que nane ko mi addi ɗo, min no wureere no memmine ko nder cuisine. Donc min golliday tigi tigi on. Anndi no faala, faala. Heɓata yiɗana. Donc adra hannde tawɗa ya sendan en déjà. Tawɗa min ko be Matinal on, an ko be Min ko Sangomar. Sangomar, an a wata wonde ɓaawo maaro ne. Non, au fait, mi yettike ma ka futti. Ye. Ka maafe, Ko maafe ha ko bantara. Ko maafe ha ko putte. E ko Sangomar. Eno welam mi oya. Kono welama ko mi yii ɗum ɗon e ma. Parce que a jooɗaaki a daraaki fii Sangomar adra. Au fait, koko a jooɗaaki a daraaki fii Sangomar. Miɗo anndi kadi no mari qualité. Ye. Allah no seedi, Asi. Oui. Mi yiɗa, c'est-à-dire waɗde promotion hunde nde alaa qualité. Merci. Ko tawata, au fait, communauté on gooto kala yiyoya ina adra en fof, Asi en ari no woola fii hunde, ɓe anndi ɗum annaaki. Au fait, ɓee ɗo, déjà piiji maɓɓe marsu taw si ɓe anndindiri e adragoy. A faami ne? Donc du coup, sa yiɗen wuulude ɗo wuulitoɗen, c'est parce que en hersira ko wonɗen wuulude ko. Exactement. Mari garantie. Ko mari qualité. Way. Ko quantité kadi no woni. Donc haray du coup, jama o yo ƴettu ɗi numéro ji. Eyi. Ɓe waawa contactude Sangomar. Sangomar, ɓe waawa heɓude en tout cas o maaro Barabara sembuko. Oui. Sew kon kadi no woodi. Ko parfumé et non parfumé. Exactement. Donc haray tigi tigi on. Parfumé noon e non parfumé o ko innde nde ndu seedi, mais qualité on ko gootum. Voilà. Donc tigi tigi on haray, au fait, yo ɓe anndu ko bateau on ari ɗo cippini. Donc yama yana ko ɗum si ko maaro neeɓaali nder to. Eh? Non, tigi tigi on. Kira jama, fii Allah ji tele mi concentré, fii Allah ji tele mi concentré ko émission ngal. Miɗa wawi ñamde ko maaro ko ɓenda. Hi? Non, non, non. Hakke ko goonga la yiɗi Sangomar moƴƴa moƴƴa no, kono min kadi noon si ko ɓendi noon, parce que kadi déjà maaro Sangomar ko ɗo si a waɗi du kosan, a defi ko haa ko ɓendi a waɗi kosan, a wawi ñamde tranquillement. An, Moi, je connais Adra. Je dis, ko maaro ɗo, ah non, non, non. Ɗa anndi ko weli koy? Non, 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 non. An kadi fii ma fanɗa. Imagine no yalton e nguleni, arton hara ɗon fala defugol, tawa noon ɗum ɗo no neeɓi. A waɗay tum ko ɗon maaro, waɗon kosan. C'est fini, ñaamon hara ɗo woni tranquille. Et puis noon ko ɗuuɗa kadi sukkar. Kadi ɗo anndi maaroji goo no ɗo hara no ɗuuɗi. Et puis woɓɓe hay ko laptaneji ɓe inna ɓe yo ɓe évite ñaamgol maaro wonɗo o ma, parce que sukkar o no des trucs ko waytata noon. Donc oɗo saku lawoma innude kawtituɗa saku on waɗuɗa kaaƴu hay gootu. Alaa to laaɓi pos. Donc wona haajuji ɗin ni souvent ɓe anndi ko ɓe waɗu ni tun. Donc fiwi no ɓe lotira ɓe ukka. Voilà, donc mais on kadi wonɓe utilise ude fendugol ɓen yeeyeɓe waɗa crème ji sifa ɗiɗo piiji, franchement ɓe apprécie ma mais o moƴƴa parce que no wondi e qualité, no itti kadi. D'accord, donc ɗo heɓde retour ji, confirmation ji ko tawata no woni clair. Déjà hiɗa anndi ɓe nayi charité bien ordonnée commence par soi-même. Giɗo firanan ɗum en pulaar parce que ɗa anndi min français on pas. Non, c'est-à-dire sadaka moƴƴo on. Oui. Ko jommum attoto. Ok. Ah, d'accord. Andigoy. Andi menen français, comme je vous le dis, je suis la petite sœur de Koda. Ouais. Ah si, Media, toi là, vraiment long. Ah, donc, mi lankiri, naturellement, je suis comme ça, hein, comme dit. Mais, Sangomar, ko Sangomar mon. Sangomar, ko Sangomar fii fop. Sangomar ko fii Jama TV, kono noon Sangomar kadi ko fii cellal men ngal. Exactement. Donc so yini ni Adra no ɓornaade, Adra no jalbini ni, Adra no woni tranquille. Adra regoy nani mi anndirno ma ko gila fuɗɗiɗa me yeyde o Sangomar ɗo. Nini ɗa ja e Adra. Adra min ni ma ya ɗo tan ko ɓe woni toon alaa joɓde. Parce que min e ɓe mbaɗ ma mi yaha mi ndaara si tawi mi waawa wonde no wawɗa no. Non, non, ɗo en fi en programme. Non, c'est fini, en confirme. En confirme. Donc en dédicace fii wonɓe sodde kadi Sangomar, kadi wonɓe kadi faalaɓe kadi soddude dédicace hannde spécial mi okke on. Donc giɗo kan a choisirta ma ɗum adresse mo bon. Non, arten rapidement. C'est-à-dire au passage, oui. Haray en invitay kadi haray toute la communauté. Oui. Non, tous les Guinéens. Tous les Guinéens, voilà, communauté, c'est pour nous. Communauté on wawata wallitade ko mi faala wolde ɗo ko. C'est sûr. Donc Adra. Pour dédicace Sista Bineton. Merci. Ko sœur jomen. Oui. En fait, ko artiste jo duwaɗo soutenede. Exactement. Elle est exemplaire. Oui. Mari éducation, imo mari talent. En fait, En fait, elle est ko tout, ɗaɓɓete il kon faut. Fop sur un artiste, Oui. No ka Binet. Haray on invite tout le monde, la Guinée dans l'ensemble. Allez-y soutenir Sista Binet le 30 au Belvédère. Haray tigi tigi on. Menen tigiri, donc si tawno mi alano yeeyude maaro ni. Ni awa mi yayno min men quand même si tawno mi kadi mi alano ni hara wonde secrétaire Sangomar, mi lawano yaade sans problème. Non, mais tigi tigi on haray invité ɓe fop. Mi yi pratiquement la vidéo de tous les artistes. Voilà, eɓe soutenir. Eɓe soutenude ya. Donc, eɓe allons-y. No foti la yiide artiste ɓe ñanɗuɓe a wona sayi fon. Woɓɓe ƴetti partage animo artiste ji ɗi fi tun jonnugol système force. Bien No sûr. Woniri noon publicité on yo jama on arir noon. Et puis polémique ji ɗi ngari c'est sur Mboma, mais Oui. Kanko tigiri il est revenu pour dire Dire carrément que haray wala Yeyo programme nde ñande sina Belvédère. Belvédère. Haray du coup, Yo ka jama yo anndu ɗum déjà. O waɗi vidéo Mboma. O inni wo kanko ñande le 30 haray mo ko Sista Binet. Donc Belvédère are soutenez mo, are fijen, are ko jum fulawa déjà o hersira. Mo woni min no ko weliri la mo woni très fier. Mo woni très fier ko makko ko o hersirta. Bien sûr. Jum fulawa min par exemple woɓɓe no ɗo sa inni ɓe jum fulawa ɓe ɗa min ta inna jum fulawa. Surtout ɓe Mali wonɓe Conakry ɓen. Waɗe force ji mon. Waɗe force. Mali ko dow. Mali Mali dun, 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 Mali Mali. Voilà, donc haray ko ɗon mi woni sakkitorde. Et puis ay Zé Mali yehi concert mo invita to. Ouais. Zé Mali. C'est très normal. Déjà elle est partie kanko Iɗa kadi. andi Zé Mali. Oui. Ko jingay. Way. Andi kanko ko kanko ni ɓe Mali ɓen toon hakkille ɗen fayda kamɓe. O jingay. Je suis fier d'elle quoi. Je suis Merci fier de beaucoup. Binet, hein. Ouais. Et je suis Allez. Fier de elle aussi. Ouais. Donc dédicace spécialement fi kay ngarti ko som Binet on. Parce que No wawi nini wonde. No yaadi déjà e Sangomar kadi No wawi en plus wonde parce que koy, ko c'est la kesum ko tendance. piiji kesi. En plus o liri imo jonniti respect e teddungal e Billahi. Fierté molanaɗo kadi modi makko parce que ko kanko Ko kanko woni ko clip. Non, c'est Voilà. beau, c'est trop beau en Ouais, fait. c'est intéressant. Ɗum ɗon no foti. Non, miɗa ɓay Sangomar no cippade Conakry toon. Sangomar yahay jonna ɓe sako e ɗiɗi seeɗa maaro seeɗa. A prometti ɓe? Adra. C'est Non, sûr? C'est sûr. Binet, tu as confirmé donc? Binet. Oui. Sangomar va venir chez toi si Allah jaɓi. Inchallah. Allez, adana clip makko rapidement arten ko plateau men. Sister Binet, let's go. 30. Merci beaucoup, Adra. Donc, allez soutenir Tanti Binette. Force aron ittere mone, oya inna min kadi do mi yahay, oya inna min kadi même do mi yahay. Donc, are fii Allah soutenir. E modi men jeeji, men tuubi. Lan andi non sûrement on are parce que c'est la première fois, non? Himo organise de. Donc, are, ko yangi duuɓi. O neeɓi soutenude buy. O neeɓi soutenude buy. Enen kadi are yottoɗen, kay yotto du seydi kay yotto. Inna minen kadi min yottoɗa, min andinte Binette, an kadi hiɗa mari yimɓe. Donc, fii mi jeeji o heeɓe maali ɓen non ngayi ɓe ɗon anndi on jiingay moƴƴa. Doole. Si meɗen faala, men waɗay, hein. Ko piro, ko guerre, c'est la guerre. Donc, are, allez, jum maali, eh. Donc, an a yehi, a haalnan lan hay fus, mais problème ala. Mais lan andi ko juste soutenugol, parce que kanko wiɗo ha France o yehi. No fof ko hollugol jama o déjà, elle est très fière. Ko tawatta Binette ko watta kon, donc no wela ɓe. Allez, Sangomar, mi wata seedugol. Ko Sangomar mi mari, ko Sangomar mi mantorto, parce que ko haali pular ɓe. Si mi walli ɓe koko mi haani, si mi wallaali ɓe koko ɓe haani. Donc ɗum ɗo ko anndingol tun jama on, Adra. D'accord. Bon, ko mi woni waynitorde kon. Oui. Aray, gila yontere hannde. Gila waya tuma de jooni, mais woni ta kamɓe ɗo ka nder, C'est fini. Télévision giɗo jama ɗo. Jama TV. Alors, haray tigi tigi on ko enugol yimɓe ɓen. Adra, tu peux parler français, s'il te plaît, parce que façon ko no haalita français no min, j'aime quoi en fait, hara de goursude. Ok. Ouais, alors, ouais. Chers téléspectateurs, mais nous étions là. Oh my God. Alors, c'est juste pour vous rappeler que c'est riz, oui, Sangomar, oh là là, riz de qualité. Oui. Et voilà, de nos parents, oui, c'est-à-dire Mat Trans qui nous amène ça, qui nous importe ça au Sénégal. Aray, donc c'est de la qualité, il y a aussi la quantité. Ouais. Donc, on vous dit tout simplement Ça, c'est quoi? Ça, c'est quoi alors? Hein? Ça, c'est quoi alors? Ça, c'est la qualité. Qualité. Oui. Ouais. La quantité est là-bas. C'est quand c'est au grand nombre, on dit quantité. Ok. Ah, d'accord. Donc, tigi tigi on aray, sunu mbokk yi. Ñoom it, en tout cas, ñu ngi leen di wax ci ceeb bi nga xamante ne moom mooy Sangomar. Waaw. Ak meew bi di matinal. Ak meew bi ci matinal. Merci. Donc, ci loolu la ñuy wax. Oui. En tout cas, ñu ngi leen di ñaax. Ngeen ñëw goûter. Xam naa ne boo leen xasee ba ñam rek. C'est fini. C'est fini. Non, non, non. Dootuñu ko wax. Non. Donc, on vous invite. Oui. Donc, pour ceux qui n'ont pas eu la chance de découvrir, ok, d'acheter, d'accord, et goûter voir. Pour ceux qui ont des grands restaurants, avec mon lait là, les hôtels, oui. Toi, c'est comme si tu t'apprêtes maintenant de Moi, je finis. Quand je finis ici, après, je rentre avec Non, ça, non, là. Non, non. Là, tu vas me trouver à la porte. D'accord. Ouais. Aray tigi tigi on, ko ɗum inneten jama on aray, hiɗon weltana, hiɗon sanna, hiɗon Fii Allah, salmina. Billahi. Reprise Le numéro aussi, le numéro. Oui. Quand on reprend les émissions, d'accord, Assi va être notre invité. Quand ça? Quand? Mercredi prochain ou bien l'après? Mercredi prochain. Donc, quand je vous dis, je suis pas n'importe qui dans ce pays, ils pagaille quoi. Donc, ɗum haala ɗuuɗa weltimmo. Ko ñande ɗon anndoto no weltimmo. Non, non, non. Avec Sangomar, weltimmo. Thérèse, mi accitete, tu vas faire tes folies, hein. Là-bas? Ouais. Tranquillement. Ah ouais. Comme no meɗɗita ɗo ni. Non, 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 tu vas être tranquille. Adra, yata janngo. Aray, musidal siɓɓe ɓe, men waynike. Bye bye. Aray, merci beaucoup. Excellent week-end à tout un chacun de vous. Ok. Et puis, Regarde, regarde la caméra. Si tu peux pas regarder la caméra. Tu vas passer derrière moi. Non, moi, je parle pas derrière. Regarde la caméra bien. Ok, regarde, regarde, parle. Tu as dit, c'est bien combiné. Oui, oui, c'est, eh, Adra. D'accord. Donc, regarde la caméra et puis tu parles. Moi, je, Non, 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 il n'y a pas de souci. Oui. C'est toi la présentatrice vedette. Mais moi, je finis. Non, non, non. Toi, je te, eh. C'est toi le dernier mot. Mais toi aussi, tu connais ça. Le dernier mot t'appartient. Mais je te donne ça aujourd'hui, t'inquiète, je te donne. Non, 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 viens ici, viens, viens, même ici, si tu veux, viens ici. Il n'y a pas de souci. Adra, c'est à cause de ça que tu es en train de me Mais si c'est à cause du lait là, t'inquiète pas, tu en auras beaucoup. Ok, ah, d'accord. Il y a pas de souci, alors. Parce que c'est toi la star. Donc, c'est pas grave, alors, la way wallingo ɓanni ɓe ɗum buy problème. La ko angal woni mi yiɗa. Asi mi jonnali ma Sangomar, ba, Sangomar, ma En tout cas, moi, je suis très contente de Sangomar parce que ɓe waɗani lan cadeauji ko tawata min mi wata haalugol. Adra mi heɓi nebbam. Adra je tout, en fait, mi Eh, ça ne fait que commencer. Ne! Donc, ɗum ko pagaille ni. Non, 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 non. C'est du pagaille. Ça va venir. Alors. Au revoir. Merci beaucoup. Surtout Sangomar kadi, regardez t-shirt mon on. Et puis ko qualité 100% coton, weli lan kado an on. Min on to gros bisous. Jama on are sor. Ar jonte numéro, dernier numéro. Bon, le numéro, les numéros. Le numéro. Donc, il faut contacter. Oui. Donc, pour jogiiɓe ɓen haray ka service commercial. Donc, ka 77. Oui. Attends. Donc, haray on waɗay tout commande ji mon ɗi, ɓe livre. Bien sûr, 77 885. 77 885 92 deux fois. Merci. Voilà, pour le deuxième numéro, c'est le 77 710 83 63. Allez. Nodde Sangomar, merci beaucoup DJ Adra. Donc, émission Weltimo, c'est tous les mercredis. Haray de 17h30 à 18h30. Merci. Prochaine émission, c'est Assi Folie Musicale qui est notre invité. Eh, onon kadi non. Eh, donc, merci Sangomar, merci à toute l'équipe de Jama TV, Dri Compagnie, no addu les Strikers, le 28. Ouais, là, c'est un événement Oui. annuel. Jooni ko ɗum inneten. Parce que l'année dernière, il était là. Oui. Donc, c'est l'audacieux, bien sûr, Striker qui revient avec, en tout cas, une puissance extraordinaire. Déjà, tu as vu ce qu'il a fait à Europe aussi. Non, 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 j'ai constaté, j'ai suivi ça tout près. Oh. Donc, c'est un gamin, c'est un artiste qui porte, en tout cas, la fierté de tout un peuple. Exactement. Donc, haray yo jama on fof motivo. Merci. Ɓe ara, ɓe anda soutenir Striker, c'est soutenir la culture guinéenne. Ce n'est pas Dream Company. Oui. Donc, c'est juste une façon de soutenir la culture guinéenne. Donc, on vous invite de venir Merci beaucoup. assister, soutenir, applaudir. De faire des lights aussi là-bas. Donc, ko dande ko ghetto youth ɓe ɓen, hara ɓe ɗon def. Non, même si c'est, mais, en fait, il fait le rap conscient. A faami ne? Oui. Dans ses différents thèmes abordés dans ses chansons, c'est l'éducation, ça parle bien sûr, donc ça donne des conseils. Donc, haray tigi tigi on, c'est un artiste, il est petit par la taille, Oui, mais il fait de bons boulots. Andi wo ko gandal, mo mari hoore, no yaaji. C'est ça. Donc, allez, fijen, jaren, are hooten, hara ɗen welti, ɗa andi déjà sécurité hara no woni, tout est ok. Oto yejjitu noon numéro mo min joni o fii Sangomar, contacté ɓe, naɓon, ƴetton commande ji mon ɗin. Si ko haaju, si ko denna bo tutudu, kala ko faala ɗon no waawi yaadude, yaaɓira yaadu, ono yeeɓe pousse-pousse ji café ko laawol, boutique aji ɗin, fof no woni disponible fii Sangomar waɗana fii ɗum ɗo fii famille tun. C'est, o fi ko fii fop, donc. Let's go. À la prochaine, si Allah jaɓi. Merci. Bisous, bisous. E ŋooti.